wa yasalunaka eɓe namdoma an Muhammad anil yatama alyatimeɓe jawdi mumen holno ɓe mbaɗata hen soɓe goppi jawdi ndi bonat soɓe mbadde jawdi mabɓe ɓe ñaami kadi ɓe daña bakkar joni noɓe mbaɗata Allah wi islahul lahum alyatimu jawdi mum ko moƴƴinande ɗum tan moƴƴinaneɓe nan noon ɓe e jawdi mon hayrun nannude jawdi mabɓe e jawdi mon ɓuuri moƴƴude min tarki zalika e woppude ɗum wa in tukhaliduhum son jillodiri nafaqqe mon e nafaqqe mabɓe fa ikhwanukum ɓe mbayi kono musidaɓe mon aywa masalan ɓe gondunoɗo wona sa ɗannima joni a tuusat gadda capanɗe nayyi mi adda capanɗe nayyi goɗɗo adda capanɗe nayyi coodin ko ñamɗen hey oɗo ko alyatimu ne jogui jawdi omo e galle ma walla ko alyatimeɓe eɓe jogui jawdi eɓe galle ma eyyi ɓa subaka fof yooɓe dokku dépasse tan keɓe poti ñamde ko gadda ɓe gadda ndendi noon coodon ko ñamɗon ñamo basi ala e ɗum ne dagui wona tan kay ko jawkal maɓɓe tan kay ñamete so gasiɓe mboram ala ko addat ɓe gadda ko tuusal wallahu Allah noon yaalamune andi almufsida bonnowo min almuslihi e moƴƴinowo Allah ne andi goto hen fof mo yoɓ ɗum walaw sha Allahu so Allah welanoma la a'anatakum ma o ɓittinantuno on o haɗa on jillodirde jawdi mabɓe e jawdi mon inna allaha ay lamɗo Allah azizun ko polɗo e laamu makko hakimun ñeñuɗo e golle mum wala tankihul mushrikati oto ndese rewɓe heefereɓe debbo kefeero dewowo jalan oto res ɗum dagaki hatta yu'minna haaɓe gumɗina wala amatun ay resde kor mu'minatun julɗo hayrum ɓuuri moƴƴude min mushrikatin e resde dimo kefeero korɗo julɗo kalfaɗo resde ɗum ɓuuri moƴƴude e resde dimo mo wona julɗo ɓe mbi ceero yarraha oyi walaw ajabatkum hayso haawi on jondam maɓɓe hayso haawi on jawdi maɓɓe kono noon ko jiida e heefereɓe catholique eɓe jiida e heefereɓe ahlul kitabi en chrétien en catholique en ɓen ene ndese ɓen rimɓe maɓɓe ene ndese ko horɓe meeɓeɗa hata res wala tunkihu hoto ndesne nane men ɗakata res joni ko hata resnu hoto ndesne almushrikina heefereɓe ɓiɓɓe moɗon julɓe e ɓiɓɓe mon julɓe onon rew onon yimɓe julɓe ɓe hoto itte ɓiɓɓe mon oɗon totta heefereɓe dagota hatta yuminu ha kamɓe heefereɓe ɓe jaɓa Allah sabu wala abdun mu'minun ay gorko maccuɗo julɗo kalfaɗo o hayrum ɓuuri moƴƴude min mushrikin e kefeero dimo ittude ɓiyum totta maccuɗo kalfaɗo julɗo ɓuuri ittude ɓiyum totta dimo kefeero walaw ajabakum hayso haawi on jawdi makko hayso haawi on mbaadi makko ulaika sabu heefere yaduuna noddata ila nnaari ko fewde jeygol wallahu Allah noon yadu'u noddata e ɗemgal nelaɓe mum ilal jannati ko fewde aljanna wal maghfirati e kafrangal golle baɗɗinoje aljanna bi isnihi e yamirore Allah wadde jaaboɗe Allah ko haali ko wa yubayyinu ayatihi linnasi Allah ene feññina kawniɗe mum wonande yimɓe la'allahum bele jo yimɓe ɓe yatazakkaruna e mbacco wa yas'alunaka eɓe namdoma anil mahidi fi leyru aha no ɓe mbaɗata so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe mbaɗata kamɓe sahabaɓe ɓe namdoma an nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɓe mbima so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe gollirta kul wiɓe huwa fiireyru adan ko saɓe ene nefni ɗum noon fa'tazilu nisaa Allah wi goppe rewɓe ɓe hoto jaaɓeɓe filmahide e fiireyru soɓe piilima yeɓe goɗɗe faamide soɓe piilima yoɓe goɓɓe nde aya o jippi woodi famɓe mataw woppude debbo o so fiilima ko serde ɗum woni hen paami ɗum a woppanmo mutlagan hatta fil maskani hay suudu ndu e yaltan ɗum ɓe paami kamɓe pullo goto ari e rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wiira ya rasulallah al bardu shadidun o saaha noon ko saaha jangol wa siyabu qalilatun comci amen kewani fa in atharnahunna halakal sa'ira ahlil bayt so min goppidiɓe cuuɗi ɗi wonnoɓe hen ɓe kalko
wa in istasarna biha so min kertorima cuuɗi min goppiɓe halakatil huyyadu kamɓe fiiliɓe ɓeene ɓe kalko joni min jaltat cuuɗi ɗi min ɗaldaɓe so min ɗaldiɓe min maaya jangol so ɓe jaltiɓe goppidi min e cuuɗi he kamɓene ɓe kalko ɗum noon no min mbaɗata nelaɗo wi wona noon mbiyeɗon nelaɗo wi umirtum an ta'tazilu mujama'atuhun mbiyeɗon ko yo on goppu wondude e mabɓe wona yo on jaltu cuuɗi walam tu'miru bi ikhrajihinna min al buyuti on mbiyaka yo on jaltitɓe cuuɗi ɗi ala ko mbiyeɗon ko yo hoto gonde mabɓe heefere ɓe mbaɗani wona noon ma'lam annahu yahrumu waɗ'ul ha'iri fil farji bi ijma'in yaabde debbo noon e fiileyru ɗum ene harmi wa amma talazzudu bima bayna surrati war rukbati so tawi noon ko dahmitade e makko taw wona wondude e makko fa in kana min fawqil izari so tawi ko dow wudere to fa fihi khilafun ene luura wa amma ada zalika min sa'iril jasad fa huwa jaizun bi ijma'in o wi so tawi noon ko ɓandu ndu ko heddi ko endi en ɗum ɗo en ɗum baasi ala ene dagi wa amma ko wona ɗum ko tawi dow wudere he dahmitade hen ene luura ɓe mbine dagi ɓe mbine harmi wa amma ko wondude makko ne harmi itlaqan rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi alhaidu tasuddu izaraha wa sha'anaka bi a'laha nelaɗo wi so neɗɗo fiilima yo haɓɓu wudere makko an gorko o alhaalima yo won dow tan gollodiron dow to ko amma less on goppodiren o wi heewi o wi to banggue piilotoɗo debbo piilotoɗo ko piilotoɗo gonowo ko sellowo wonde reedu kala mo sellata wonde reedu fiilotako ko tuggude duuɓi 12 ha duuɓi 50 debbo so dañi duuɓi 12 tugguɗon ha 50 ene sella fiilade so ɓuuri 50 ha 60 ɗon alay sago rewɓe namde so debbo dañi duuɓi 50 hakkude ɗon e duuɓi 60 so yi ƴiƴam ene namde rewɓe beele ene wawi wonde debbo dañƴo duuɓi 50 pawɗi walla 60 beele ne wawi fiilade walla fiilotako walla duuɓi 9 debbo dañƴo duuɓi 9 fewde duuɓi 12 so tawi debbo dañi duuɓi 9 caggal duuɓi 9 so yiyama ƴiƴam ne yalte makko o wi kadi ɗum kadi namdete ko rewɓe fa in qulna innahu haydun kana haydan so rewɓe mbi ha ene wawi wonde ko fiileyru tan wona fiileyru wa illa fala so rewɓe mbi ala ɗum wona fiile tan wona kharaja bihi man la tahmilu adatan mo ganduɗa noon wawa wonde reedu ta aada li sigarin saabu cukaku mum aw yi asin walla piptiɗo ka binti 6 aw 70 dañƴo duuɓi 90 walla 90 anani duuɓi 90 o fiilotako tan o wawa wonde reedu dañƴo duuɓi 6 o fiilotako tan o wawa wonde reedu o namdata hay hunde ko wona fiileyru tan o so jiijam yiyama e mum wona fiileyru dañƴo 90 hitande so jiijam yalte makko wona fiileyru dañƴo duuɓi 6 so jiijam yalte wona fiileyru wona ɗum woni noon fa atasilu nisa polloɗe rewɓe fil mahidi ɗo wonno fiileyru wala tagrabuhunna hoto malloɗeɓe hoto gonde e mabɓe hatta yaɗo hurna haaɓe laaɓa seɓe laaɓi ɓe lootima gasi Allah wi fa ida tadahharna seɓe laaɓi fa'tuhunna ngare e mabɓe min haythu amarakumullahu no Allah yamiriri on Allah yamiri on ko yo on ngare mabɓe ngare no Allah wiri ni noon ko noon mbiyeɗa ya arde makko wona no aɗa walla arda ko welma inna allaha Allah yuhibbu Allah noon ene barjita at-tawwabina tuuboɓe e bakkatuji o yuhibbu omo yiɗi kadi al-mutatahhirina laaɓoɓe e fiileyru gande noon nisa'ukum rewɓe mon harsul lakum ko gese wonande on joom suudu ma ko gesa ma andi gesa ma ne beeleɗa fof dawadde sa welama dawa sa welama kirda debbone ko noon ala kono dañƴa hen aajo fof
faatu harsakum ngare e gese mon anna shi'tum kala ne jiɗɗon e kala no jiɗirɗon kayfa shi'tum kala ne jiɗɗon ngare e rewɓe mon e kala no jiɗirɗon ngare e rewɓe ene dagi o wi sa yiɗi gonda e makko oɗon dari sa yiɗi gonda e makko oɗon jooɗi fof ne dagi hay baasi ala sa yiɗi lelo ɗon sa yiɗi o huccita e ma sa yiɗi o rumto no belaɗa fof ene dagi Allah wi ne dagi wona gonga aya o jippi ko yahudiyankoɓe winoɓe so tawi neɗɗo arde joom suudu mum caggal so ɓiɗɗo ari yeeso ngo hettata ko caggal Allah wi ɓe peni ɓe cemtat wona gonga wona gonga maɗo Allah ɓuuri andude de kono hukama o en mbi so tawi aɗa wonda e debbo aɗa wondira e muɗum lelorade banggue ene rontina ko wiyete suyre ene adda e neɗɗo o suyre lelodade e debbo taw ko banggue mum taw ko banggue ene adda suyre ko heddi ko noon wona gonga Allah wi wa qaddimu li anfusikum gardinane koye mon golle moƴƴe hol ɗum wiide bisimillahi so oɗon gonda ana joom suudu ma so oɗon gonda mbiyata ko bisimillahi rrahmani rrahim allahumma jannibna cheyɗana wa jannibi cheyɗana ma razaqtana o wi an joomam woɗɗin min seyɗane goɗɗina seyɗane ko jogorɗa rokkoyde min ko fa innahu neɗɗo o ida faala dhalika so waɗiri ni hufidal waladu min alcheyɗani ɓiɗɗo jogorɗo jibinede o ma Allah renmo e cheyɗani wo kutiba lahu bi adadi anfasihi Allah windanamo kanko gorko o fodde poofaali ɓinguel ngel ko ngel wurata e aduna ko ngel fofata ko podde poofaali ɗi to banggue baraji Allah windana ɗum babiraɗo o wa anfasi awladihi e poofaali jogorɗi yaltude e makko ha yawmal qiyamati hasanati ila yawmal qiyamati ɓinguel ngel so tawi aɗa wonda e joom suuduma a wi bisimillahi rrahmani rrahim allahumma jannibna cheyɗana wa jannibi cheyɗana ma razaqtana a haalingol konngol Allah ñawanima ɓinguel toɓɓama hen ngel ɗon ɓinguel fodde ko ngel wurata e gurdam maggel Allah andi ɗo haaɗi kala ko ngel foofi aɗa windene baraji e ko ngel jibinta e ko ɓiyi ko jibinta e ko ɓiyi ko jibinta ha yawmal qiyamati poofaali mumen an baba o jibi baraji ɗi wa qaddimu li anfusikum gardinene koye mon golle moƴƴe Allah wi noon wa'lamu gande wattaqullaha kule Allah mbaɗon yamirore Allah goppon kade Allah wa'lamu gande annakum wonde onon mulaquhu ko on hawroyoɓe Allah yawmal qiyamati o yoɓa on golle mon gande ɗum goto foof yo andu ñande yawmal qiyamati ma daro e yeeso Allah kala ko o haalno o haalta kala ko golluno o holla yimɓe waɗino ɗum yimɓe jiya kala ko o wima ya wat wat ko wino ya woppu wat wa alamu annakum mulaqu gande kon hawroɓe makko hulɓinide hawrede Allah no hulɓinide wa bashiril mu'minina weltin julɓe ɓe rentiɓe Allah ɓe weltinɓe nadde aljanna wala taj'alullaha onon wondoɓe hoto mbaɗe Allah ɓurda tan ko haare li aymanikum saabu gondoje mon gonda taw a fenat gonda tawa fenat billahi leri tan ha neɗɗo o woppuma tawa fenat ndentoɗe ɗum anta birru mbason moƴƴude wo tattagu mbason hulde Allah goppe wo tuslihu mbason moƴƴinde baynannasi hakkude yimɓe oto mbaɗi ɗum billahi min mi wonta haal hakkude mabɓe billahi mi moƴƴinta hakkude mabɓe rentogol konngol moƴƴat oto wiyanno juɗɗo kay wiyata moƴƴinta hakkude julɗo min mi wonta haal hakkude me wallahi mi jokkata en dam i an ceerno oto wi noon wallahi mi waɗata ko moƴƴi wallahi oto wi noon wallahu Allah sami'un kanko woni nanowo konnguli mon alimun ganduɗo alhaaliji mon gande noon la yu'akhidukum Allahu billagwi Allah nangirta on mere eywa fi aymanikum e gondoje mon
aɗa haalanno hunde tan a tinani gonɗa Allah wi nangirtama ɗum ka puujiɗo aɗa haalanno a tinani gonɗa Allah wi nangirtama ɗum wonore nde a tinani a nangirtaki walakin ko woni yu'akhirukum Allah ene nangira on bima kasabat qulubukum ko ɓerɗe mon ɗe paaditi nde godata nde so on goodi on jani Allah nangirma ɗum a won te aɗa fiɓi gori wonde wona a tinani gonɗa ala a tawi gonɗa janɗa wondore Allah wina nangirma ɗum alay sago mbaɗa kafara wallahu Allah noon gafurum ko jafotoɗo e gonɗo mo tinani halimun muñƴo mo yawata leptude kanduɗe e leptede lilladina ne wodani ɓen yu'luna ɓe ene gonda min nisaihim e rewɓe mumen so tawi ila joom suudu ma a wi wallahi billahi alladi minema en gonta wondu mbiɗama noon kanko debbo Allah wine wonani ɓen tarabbusu pandagol arba'ati ashhurin lebbi nayyi sa wi joom suudu ma billahi en gonta wondu a deƴƴi sari ene muñanma lebbi nayyi so lebbi nayyi timmi a artani sari itta dewgal ngal sa arti mbaɗa kafara ka gonnoɗo nano sari wen gasi fa in fa'u se ɓe garti e saha lebbi nayyi he walla caggal lebbi nayyi o waɗi kafara o wonde joom suudu makko fa inna allaha Allah gafurun ko jaafotoɗo e ko wanno e lor e debbo o ko rahimun ko jurmotoɗo mo tawde o ɗum Allah wi wa in azamu talaqa se ɓe pelliti serde ɓe calima arde yeɓe ceer sa wi a wonta joom suudu a timmi lebbi nayyi woppudade fa inna allaha Allah sami'un kanko woni nanowo konguɗi mabɓe alimun ganduɗo pellitte mabɓe wal mudallaqatu rewɓe seeraɓe yatarabbasna eɓe pando bi anfusihinna e koye mabɓe ɓe mbasa resede salasata qur'in laaɓe tati so debbo seerama haade ko piilotoɗo omo laaɓe tati nde o fuɗɗo dañde gorko laaɓe tati ɗon tuggude ñande o seera ha duuɓi 5 ko laaɓe tati tan wona lebbi tati edda wona lebbi tati ɗiɗon fof semti wodani edda lebbi tati ko debbo mo fiilotako nayeejo diwtuɗo fiilade cukalel ngel yontani fiilade ko o jeeyi lebbi tati wo amma piilotoɗo ko piilebbe tati so yiɗi noon o fiilo lewru fof siɗo e nder lewru he fof o fiilo piilebbe tati ɗe e nder lewru wotuɗo ene jentila o daña piilebbe tati e nder lebbi tati omo jentila fiilade fiilede woturu omo jooɗo hitande o fiilaki omo jooɗo duuɓi ɗiɗo fiilaki kono ko maw fiilo noon so yiɗi o jooɗo duuɓi tati so yiɗi jooɗo duuɓi temedere maw fiiloto so tawi ko muynowo fiiltako wiye lebbi tati tan o seerama ko ɓoyi lebbi tati ɓoyi kanko ko seera joni lebbi 2 edema gay kasi taw ko muyninowo fiilta hewɓe piltaw ko maw enta haw fiilo gongol haw filto gongol o enta ɗum e eddema ko gasi sa humi kuma e dewgal jannal mbaɗa ko harmi an ceerno daña bone se ɓe gari namdude ɓe eddaji mabɓe ɗum ɓuuri labde ko debbo yo ara so baba ari baba kangaɗo anda e nayyi ɗat yo debbo ara haala mi fiilima walla mi fiilaki ɗum ɓuuri labde wona tan aɗa heeɓa temeɗɗi tan mbiya pour temeɗɗi tan aɗa heeɓa jaaha temeɗɗi nduwari ceerno tan jaaha tawa mbaɗa ko harmi ceerno hoto jaɓ ɗum debbo ceeraɗo fof kurtiɗo piilebbe tati laaɓe tati o fiilo o laaɓa goho o fiilo o laaɓa ɗiɗi o fiilo o laaɓa tati edde gasi mo hurtaki so seerama midi 1 heure dañi gorko yo human ɗum on eddintako on ala hen ko tawi ko jibi gonɗo reedu so jibini tan hay so ɗon e ɗon so gorko wimo mi seeri on nder suudu o yalti boowol omo nodda neɗɗo yo ar walla mo yaltine bagage tan o jibini edda gasi so yiɗi gorko umanamo ɗon ɗo dare damal omo ƴeewa gorko yo ar walla mo yaltine bagage tan gorko seeri tan o yetti damal tan o jibini gorko goɗɗo humanamo ɗon tottama teŋeɓe humanamo asi so yetti bagage o fan gal gorko goɗɗo
hay somo wone piileɓe temedde mone ha dakma fiilere hatta neɗɗo humanede fiile hatta ko seerede fiileyɗo hatta debbo ko seerede hatta ɗum humanede wala yahillu lahunna daganta ko rewɓe ɓe an yaktumna nde ɓe cuuɗata ma khalaqa llahu ko Allah tagi fi arhamihinna e nder rangaji maɓɓe so tawi debbo seerama omo ande hoore makko ko reetu oto suuɗi yo hal gonga in kunna yu'minna billahi so tawde kay eɓe gonɗini Allah wal yawmil akhir eɓe gonɗini ñalawma cakkitiɗo wo bu'ulatuhunna worɓe maɓɓe seerɓe ɓe a haɓɓuɓe ɓuri handude bi raddihinne e ruttudeɓe so tawi gorko seeri debbo fi zalika e edda he so gorko seeri debbo debbo o ene edda gorko o so welama artiramo e nder edda he tawi ko raji iya ɗo gorko o waynota komo waynota ko yummakko waynota ko bammakko komi artirimo tan so mo wela o arti so bammakko no wela o arti suuɗi makko no wela o arti siɗi wasa welede so gorko o wi mi artirimo suudan arti welma mettuma haali koy ko raji iya so debbo welama so metta fo arti gasi tawi ko ceergal radio kay siɗi debbo wiye eyi siɗi ala siɗi bammakko wiye ngal wonta wonta darga a fenat baba a feni ngal wonti tadede gorko wi mi artirimo o arti sa humi tan kumanɗa ko goddebbo janano a humi dewgal jannala toñi sa ma yinata jeygol daña bone in aradu islahan seɓe jiiɗi moƴƴinde kay ko ba in mbiyeɗa ba in kam so gorko o yitti alay saago o waynomo wayno baba wayno nene humte wa amma raji humtetake ko arti tan ko yurnade tan kumba enen ceerno nani subaka mi artirim nda dépasse nani fa jeere kasi dewgal wonti ɗo holko saloto he so yiiɗo salo so yiiɗo jaab ngal wonti tan so yiiɗo duggoya so yiiɗo wasa duggoyde ngal wonti kala ƴamɗo mo ƴami debbo jannono fiyama ede ngar jaɓi wala hunna ene woodani wo rewɓe ɓeene ene woodani rewɓe ɓe e dow worɓe he mihlulleri yeru nden hunde woodande worɓe ɓe alayhinne e dow rewɓe ɓe to banggue haqqeji bil ma'rufi no moƴƴiri to banggue gondiku ay rewɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni nonne kamɓene ɓe jogori haqqeji e worɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni kamɓe rewɓe ɓe no ko noon ɓe jogori haqqeji e rewɓe worɓe ɓe shar'an min husni isratika moƴƴude gondiku wasde lorlodirde ɗum gorko o ene waɗɗi ɗum debbo o ene waɗɗi walirrijali ne woodani worɓe alayhinne e dow maɓɓe darajatun worɓe ɓe noon ɓuri ɓe darajuji to banggue gondigu haqqe gorko de debbo ene jogui mum haqqe kono gorko ɓuri jogade haqqe e debbo holko woni sababu teng ene waɗɗi debbo ɗoftade gorko wallahu Allah noon azizun ko polɗo e laamu makko hakimu ñeññuɗo e golle mum aɗɗalaɓu ceerle noon marratani ko laabi ɗiɗi ceergal ko laabi ɗiɗi mi seerima goo gartira mi seerima ɗiɗi gartira tataɓol ngol artata ene arta wadde fa imsakun ene waɗɗi on jogitade ɓe caggal ɗimmal ngal ɓe ma'rufin no moƴƴiri taw lor ala aw tasrihun walla goppanɓe ɓe jaaha mbason artirde ɓe ɓe ihsani no moƴƴiri wala yahillu lakum daganaki on onon worɓe ɓe an te'khuzude keptoton mimma ataytumuhunna ko dokkuno ɗon ɓe ko to banggue teŋeji dagota ko kepton shay'an hay hunde so ceeriɓe so on ceeriɓe dagota ko kepton hen hay tus illa an yakhafa so wana gorko o e debbo o ɓe kula Allah yuqima de ɓe ñiɓata hududallahi keeri Allah ko Allah dottani ɓe to banggue haqqeji kanko gorko o omo andi o wawa ɗum humnude
debbo o ene andi wawa humnude ɓe mbawa wondirde noon joni noon fa in khiftum so tawi on kuli Allah yuqima wonde ɓe ñiiɓata onon waliyaɓe ɓe oɗon gandi kanko gorko o e debbo o ɓe ñiibdata ɓe ñimnata hududallahi keeri Allah fala junaha alayhima wadde bakkar ala e mabɓe kanko gorko o e debbo o fi maftadat bihi ko sotti ɗum debbo o hoore mum so debbo o itti hunde totti gorko o yoppudani mum baasi ala e ɗum baasi ala e ɗum bibi baasi ala e ɗum ɗum ɗon sa nani fala junaha alayhima wana debbo o e gorko o fala junaha alayhima ko bamum gorko o e bamum debbo bakkal ala e mabɓe tawde eɓe gandi gorko o e debbo o gondigo mabɓe jogorani moƴƴude bakkal ala e makko kanko bamum gorko o bakkal ala e makko kanko bamum debbo o fi maftadata bihi ko debbo o sotti nafsa ha hoore mum debbo itti hunde totti gorko o yoppudani mum ɓorgu paasi ala hen ala e mon bakkaɗo noon babiraɓe tilka ko Allah haalanma ɗo ko ɓe ñawoje hududullahi goni keeri Allah fala ta'taduha hoto jawteɗi ɗi aɗa yawta ndeke wa man yata'adda mo yawti hududallahi keeri Allah fa ulaika ɓen kay humu zalimuna goni tooñɓe fa in ɗallaqaha so gorko o seerimo caggal ɗimmal ngal fala tahillu lahu kanko debbo o daktanta ko gorko o min ba'du caggal ceergal tataɓal ngal hatta tankiha ha debbo o resa zawjan gorko gayrahu mo wonano kanko so tawi gorko e debbo ceeri goo mbiɗen gorko ne artira ceeri ɗiɗi mbiɗen gorko ne artira seɓe ceeri tati gorko artirta so wona debbo o daña gorko o nadda e makko in gayyabal kamrata bintishari min gayri mani'in wala inkar taw ɗum waɗa so waɗi on saha ceergal on saha daktano ceernoɗo fa in ɗallaqaha so sertimo gorko o laawol ɗimmol fala junaha alayhima bakkar ala e makko kanko debbo o ala e gorko ceernoɗomo adan o bakkar ala e mabɓe an yataraja'a de ɓe duttodirta kamɓe ɗiɗo ɓe mbatta dewgal caggal nde edda gasi in zanna tawde kay ɓe jananama an yuqima eɓe ñibda hududallahi keeri Allah wo tilka ɗeɗo gueɗe kaalaɗe hududullahi goni keeri Allah yubayyinu ha Allah ene feññina ɗen e qawmin wonande yimɓe